So assalamualaikum warahmatullah sakiraɓe on daɓe e haala marketing e nanta jeygol Placo TV on pat moɗon mi silminake dow mon mi hofni on kala teweteɗon fo nder duniyaru ɗum nder rawa moɗon mo anduɗon mbowɗon Adamu Haruna ande bo mi andi ɗum e nder moɗon yam to no yaɗoto e alhamdulillah sakiraɓe batta maji noon miɗo wara duwala ngam may ɗo mi wari miɗo duwala mi yetti on sosai onon sakiraɓe wonɓe duwala de ɓenɓe min giiɗi ɓe ɓenɓe min tammi yiidugo ha duwala mi yetti on sosai wala ko mi wawata wigo on se Allah barkidin Allah accu narral e gondal e deydey yiide onde hakkunde meɗen sakiraɓe e nonnoon mi yiɗi mi wettina deydey ko bo mi wolwade ko larani yimɓe ɓen wonɓe diga est bertois Adamawa Gawdere e Nord Garwa extrême Nord Marwa ɗuɓɓe nder moɗon kone miɗo lara message ji moɗon e comment ji moɗon ustendi sende jottoɗon ha min bo kabdele jottegal amin gal Grand Nord gal bertois miɗo matino sakiraɓe inchallah to wakkati ma no waɗi ko dalila waɗi no min jottoro ha moɗon inchallah min tammi yottago ha moɗon yawwa en andi sungurlaji meɗi ɗuuɗi goɗɗo fota wiya ummoto noon tan wakkati goo wiya warane ko nandi ɓe majum ɗo to dalila waɗi dede no min garira inchallah min tammi warugo sakiraɓe min andi min ɗon mari dede sakiraɓe laroɓe vidéo ji amin yiɗɓe dede komin gatta e yiɗɓe dede waɗugo activité ji ɓe amin ɗuɗɓe gal ton may ɗo amman to wakkati waɗi inchallah min tammi warugo ha moɗon sakiraɓe min getti on sosai e deydey sakiraɓe ɓen ɓe min giiɗi e duwala ɗo bo mi yetti on sosai deydey wala ko mi wawata wigo sey Allah barkiɗin e ɓen ɓe min tammi yiidugo e miɗo hokka woɓɓe feere bo muyal deydey musamman tan wonɓe duwala to ha en keɓa yiidugo bo sakiraɓe e sey on gaɗa muyal woɓɓe feere ɗon bindanami gal WhatsApp mi heɓata larugo message maɓɓe koɓe feere e wona min giya min hotaki ko nandi ɓe majjum ɓe giiɗi bo min giiɗa to en giiɗa sey on gaɗa muyal sakiraɓe ɗum ɗuuɗi seɗɗa kanka waɗi yawwa sey to wakkatire feere meti inchallah en tammi yiidugo e nonnoon ɗuɗɓe nder moɗon ƴama deydey ko larani Awwal Moussa miɗo matina mi wari e duwala feere am mi heɓawi wartugo ɓe Awwal Moussa amma inchallah min tammi lordowago ɓe Awwal Moussa mi yetti on ko ɗuuɗi onon yiɗɓe deydey komin gatta e onon halluɓe ɓe giɗa komin gatta gañadi en bo min no dara deydey bolleji moɗon ko bolwata mi laari deydey ko goɗɗo feere wolwi o wi on pitinimin ɓe vidéo ji amin deydey kala ha jaɗon fof mbiyamin on babal kaza ko yani min ɓe ha jahoton e minon emin andi komin gatta e min andi komin garanta vidéo ji amin ɗo mi tammi a faami donc moi je connais ce qui gagne dans toutes les vidéos que j'ai fait et dans tous mes voyages mi tammi a faami deydey voyage ji ɗi mi watta man ɗo mi wala waɗaɗi pour rien min andi ko mi gagnata deydey voyage ji ɗi mi watta e deydey min andi ko gagnata do vidéo ji ɗi guetta mi waɗa mi publia ɗo donc mi wara waɗa ɗum mi publia e YouTube e Facebook e deydey statut tam e WhatsApp ngam mere noon ngam yimɓe giya min andi deydey komi gagnata gal ton ngam an aɗo laara aɗo publia kujeji maɗa noon a tammi ngam yimɓe dara tan ko nasta laara e statut yimɓe bon minon na noon min goni min ɗon giya deydey bolleji moɗon e ko bolloton e commentaire ji moɗon non mayɗo kaɗo ɓedda encourage ugo min on to min gi on ɗo gaɗa banni mayɗo minon e min andi komin kota e sakkiraɓe deydey men ɓe min kudata yimɓe wonɓe diga est bertois Adamawa Gawdere Garwa Marwa e ko nandi ko taari ɓe ɗon may ɗo na sey to mi limti isin Garwa Blay may Ganga ko nandi majum ɗo on pat moɗon mino ko kawon muyal ɗuɓɓe nder moɗon kaaɓi deydey komin gara ha moɗon e ko nandi ɓe majum inchallah min tammi waɗugo en tammi yiddugo sakkiraɓe min getti on ban tammi matini on ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna deydey ɓen marɓe haaje matotirgoɓe amin ko larani investissement nder opportunité ji ɗi en ligne on mbawa matugo min dow numéro ji amin ɗon ɗi WhatsApp numéro a gotama ɗum numéro amin Adamu Haruna numéro a gota bo ɗum numéro kuudirawo am Awwal Moussa ɓen maranɓe haaje sodugo dollar en bitcoin ngam investissement nder opportunité ji en ligne toon matimi on keɓa e ɓen marɓe haaje sorugo bo toon matimi min codan inchallah on gettama sakkiraɓe banta mbiyata on duniyaru yeehi yesso en ɗum ha 21e siècle moyejo foof ta fija ta wonna wakkati muɗum dow deydey nastugo publia kujeji mere ha Facebook e WhatsApp bolleji goɗɗi ɗum wakkatire on nde hani moye foof anda ko huwata tefa huwa ko nafata ɗum kanjum min no kabda justake min no gara vidéo ji ɗo ngam min ɓedda hokkugo sakkiraɓe shawariji e conseil deydey ko nafata min on bo deydey ko Allah waɗi min mbawi yawwa e hatta ko bo onon bo ɗon gi hunde feere min gaɗi min mboofi on mbawai on bo'itinanomin ko bo woodi ko giyoton on balliray min heɓa ɗum ɓedda yarugo kuuɗeji may ɗo yesso heɓa enen ma en évoluer banta min mbiyatan ko nde enen fulɓe ngam en ɗo famɗi haade e nder investissement en ligne may ɗo hanine ma en tiiɗa kamay ɗo on jarama sakkiraɓe ɗum nder raw moɗon Adamu Haruna wassalamu aleykum.